alaykum bandiraabe hettiyam ko be yebi en ko baye o Piindi TV bismillah mon rewbe ndu jaynde li modon weltare min dañte kala saha hucci day mon non kadi min dañir weltare o do subaka alhamisa hande ko don yalla wadanen jam goto fo salminama inde ko non manama e jettode seren be min jetta kay lal gotol salminama jura mberta juude nyaaga du waw yupoy senegal aduno fof o do mborosa holuden tiagal jam du moy der leji meden na senegal adum non hettiyam ko be yebi en ko baye o Piindi TV arande on ko buri tengtude jaynde li di ina jeya hen budget mo ganduda wotanama agadido leydi wiide tan hitande ujunaji de noga se tati o yidi ko wona hitande ganda ko wallide tigi yuman galle baban galleji en tiagal dum bangal jangde de hande ecole udditi ma en gare ko ganda ko kanyum woni kadi ko woni der jaydel di faade ecole ji haya tiadele mudum jon joni wonta sallahu lamdo jabi non tigi hettien ko beebe en ko be gudditirten ko jaynde gendire le solay jaynde le solay non ari tane o do subaka e jangde de no gardido leendi yidiri dum ni noddude erango tane wiide yidi ko kanto morero yo wade respecte woni tan eruji ganda ko kanyuma tajana jangobe be e janginobe be dum don non wiide be tan yobe mbat fere suka be programme be scolaire wona programme dewdo e lawol ha joni tan fawo kadi e professionnalisme o article kadi e bangal sukabe yobi ndutto e janginde be civisme ko faye janginde be aduna e tan needi dum donne o arti hen no fewi ngarene jaynde las kanyum non e o do subaka ari tan ko wiide hitande ujunaji de nogase tati garde do leendi yidi ko wana hitande woni ane social woni hitande ballal wallide yuman galleje ne baban galleje ha tan bangue freje ko way non wawo hoybude de koyamo be ngarte gamwo kay sabo kambe jaynde las be ngarte o do mo ganda kanko woni mama maudo malik si wiide tan ko soufi organique neddo mo ganduda yete e bangal gandal mudum eno ngonki mudum no wonirno be ngarti hen e der jaynde las tiagal dum ngarene jaynde vox populi noné o do subaka hande ari tan ko wiide ko faye budget leyti meden na senegal o don na budget non won be ngoti hen dum non wadama tan e ko ganda ko kanyum woni conseil des ministres dagno do hanke odon conseil des ministres non be bi ko tolne milliarduji non ujuna jeego milliard e temedde nay di ganduda yete jogori faade tan koy yubinde ngonki e bebe ganda kambe ngoni senegaleji di kanko gardido leendi ha joni bangal jangde o wi tan yidi ko ecole mo ganduda ecole de wala wol ha sukabe be ngona sukabe gandal mumen wawa tan jewtindede e darnde mumen ngaren ha joni e ko mo ganda konkoni Ousmane Sonko to mairie mokoto abe mbi tan to bangal postuji di ganduda o jewtindi modum ko postuji di ndewani lawol neddo goto ne yobe labi didi dum fo iwi e ton wala ma itte ton ngaren ha joni e jaynde de ganda kanyum woni jaynde le temps moyen non kanyum ari tan koy tiadele ecole de wiide ecole non wudditi hande e alhamisa odo jeegom lewru octobre abe mbi tan do joni wonbe ganduda yete ko wiyeteno ko woni ubita ya jangitay wana ko ganda kay ene way wonde der leydi ndi sabi dum ko ecole ji gonde der tiadele ndiyam ha joni e tan wonde tiadele de ganduda yete ardwa suji jandi e ko way non dum non le temoin ko hen are o do subaka ngarene jaynde wonde kanyum tan woni jaynde wal fajri ne arti tan ha joni tiadele ecole be mbi ecole udditi kono non won établissement uji kewdi di ganda ko ko dañi tiadele ndiyam Dakar Ziguin Chor Matam e bangeji goddi di ganda limtaka be mbi non ko foye ujunaje jeegom abriji provisoire nanen der leydi di dum don ne ko tiadele be mbi yete ha joni tan kambe janginobe be ne abene njopo pedeli kambe parents d'élèves uji woni o yumume babum sukabe be ngam tan kambe ne darde mabbe jewte be mbati ngarti kay ha joni e bebe ganda ko kanyum goni ko sidep nabe ko udditi wolle mbien kambe de kongudi mabbe be ngaddi tan e ko fayete e bangal jangde nde don nanene der jaynde wal fajri be ngarti noni budget mo ganduda kay ene fane e tan bangal social hitande ujunaje didi e noga se tati be mbi o don budget ne tolne milliarduji
tem miliaruji ujunaji jegom miliaruji etan temede nay dum woni ko ganda kay ene jogori afanede hen ciagal dum ngaren e la depeche be ngari non koy mo ganda kanko ni Bokar Samba Jey hakkunde mako tan e CBAO dum don non la wollo do joni totimo gonga sabo fawi do CBAO miliaruji sappo godi be poti yobde mo dum non ko ciagal de be kebi immeubleuji mako tati di ganduda be jeeyi dum e ciadele dagnode hakkunde mobbe kambe e dido be don dum don non hande lawol tottimo kanko Bokar Samba Jey commerçant mawdo nanano do maro e ko way non dum don non hande banque hebi wala mbien kanko hebi gonga e do banque ko la depeche woni be ngarti tan e jaynde l'observateur be bi non do joni bangal liggey ajerout ciadele ganduda yiya ma hen de don ciadele non ha tenti tan e conséquences uji di ganduda addi dum duy don conséquences uji woni ataliji dandi ciadele no o fewi etan ko foye dégradation wala mbien bonandeli ataliji di ganda suwa tawa parde de don ciadele fawi hen dum don ne l'observateur wadi hen losko yaango be ngarti kadi e budget mo ganda ni jugori faade kay e wallide jom galleji en etan burde wadde fere ha tan gonkimu men wawa burde webde sabo nanda ngurdam dam eno way musde ndi e der leydi ndi ha joni tan o mo ganda e tribunal mo Dakar ene jeya kay ko ganda nawamo ton e kawuji o do baddo o trompe chukolel dewel wonde mudum jetti non fotoje mudum etan ko ganda kanyum woni video ji di welani yide wadi dum wala mbiyen tan nani dum e reseaux sociaux ji di dum non lawol fawe mokko jungo ngare ne jaynde les eco be mbi tan to bangal kay serigne mbay tiam o do saha gonki mokko ya PS ene woni gonki ki welani hakkunde mo be sabi dum non kanko yidi ko lomtade Aminata Mbengi Jay kono non won suti bo kongudi wiide tan kanko kongudi mokko dido wona ko fewi sabo Aminata Mbengi Jay do joni wondani a cellal mudum wadde non wawno moftude do wiide tan kanko ko candidature mokko don ne wawno fadde seeda dum non sabi dillini no fewi ton to landa mo PS to yete ngarene ARMP dum non ciutudo hen kongudi mudum ko kanyum tan woni Ibrahim Sek kanko Ibrahim Sek mo forum civil o wi tan ngal don bangal kay foti ko jewede sabo marché ji greya gre to tetedi di skewdi hen rewani lawol te ko ganda ni wawi wasde sabo wana bural e leydi ndi be mbi aji tiaxe kanko non kalifon sal ka odon ne odo saha ko ko woni ko ganda tan kanko chukolel ngel de won noddane de o wawa yade sabo bandu mako welani ngare ne jaynde enquête tiande enquête non are tiktoker uje tiktokers uji ganda te der leydi meden sabo hewbe hen ene danya ciadele hakkunde mumene lawol dum don non ene jeya hen o do biddo gorko mo ganda kanyum yete jaga wala mbiyen tan jom sudu chonsek yumum wali sek nawe moy lawol ene wi liwa faramaren kanko liwa faramaren non ciadele dagnode hakkunde mobbe on nawa e lawol e wadbe be ganda dani ciadele e sutannobe kongudi ni nyaadine paway dow gardido leydi ndi wabe non fof ene nawe e lawol o do sahabe mbi non ko ciadele jewtindade tan e kambe bebe ganda ko kambe ngoni wonbe tiktoker uji do e leydi meden Senegal jaynde libération kanyum tigi wudde ta damale o do subaka ari tan e bangal drogue kaletedo o do non ko mo ganda yete ine hewi addande ciadele tumto Maroc to tottude bagasuji nawobe GPB taw ko drogue tigi onanne bagasuji hewbe ina nange sabi dum ko gede mako e bade mako bonde de wo wadata won hen non e mabbe nangabe sabo drogue mabbe battindi nanude wobe totti dum GP o don faano koy debbo goto gondo to Charoy Azur kanko non inde mako koko sowa o don debbaajo mo ganda yete o woni ko to diwan mo Charoy ko a gaybe mbadi koy mako dum faano wadbe be non kambe ne won hen fawabe juude hakkunde tan centre ville to diwan mo Yof e Almadi koy di don bangeji o don drogue fon no
oyade bimbiyete ha joni axe Dakar sali dum don ne koko ganda yete kambe drug ummotono do marago ine hewno faade toniete bimbiyete aji chare jawu ha joni tan hakkunde mudum e kalifon sal non dossier mobe ko hande tigi e alhamiso foti uddite ko hen foti halede hande odo alhamisa hettiyan ko beebi en ko baye Piindi TV jonjoni audition hello wonko non tigi hettiyan ko be en batta sona arde hello men wongo a cagal de min gaddi ko burno tentude jaynde lidi hande non ede anda gammu ari yettima ha pari dum don ne ko samdi tan so Allahu lamdo jabi yimbe non goto fo labi dina na jetta be na paya futa be na paya kaulak be na paya atiwa won bang yo bang ne don ni fayton gam tan mawninde jibinande nelado sallallahu alaihi wasallam dum don non woni ko ganda hande ko wiide tan be taliji di yo Allah fawbe e lawol jam kono kadi soforebe be mbatta hakkillaaji be ngone be jolne otoji di ko yimbe ko pitali yimbe ngone otoji di wadde non ayobe jewnu be dogirta be anjara sese be njettoyo e dow jam goto fo Allah fawodo me lawol jam sabo yete hande ko ganduda yete labi di so labi dati tan ini hewi musibaji ina danya hen sabo goto fo sene dogna mijota ko ne ne way dogde ha boya wa poda pan e tali e kadi rutade tan wiide kambe dognobe be yobe jogo panoji mobe panoji dum ko ganda kanyu woni panneau de signalisation panoji de détresse dibe jogoto di so neddo yihi ha dañi pan e do tali yo gar so darni auto mudum yaltina adi don tan panoji jojjina dum wawa andede da e won ko kewi don wala da auto odon yahani koko dari yo hoto yiji kadi hubude dum ko ganda kanyum woni lumiere uji de détresse mudum so tay auto wo dari ma dum don fofne wawi wallide sabo so tay auto wo hubani lumiere de détresse dum fofne wawi addude tiadele wopite en hagille yo Allah wadanen jami kisal hande alhamisa wonon ummotobe Dakar faade dara halaybe ummotobe Mauritanie faade dara halaybe ummotobe bangi goddo hande ngummoto yo Allah fawbe e lawol jam wona ko ganda da yete ko bural kala duwa wuji ciutaadi ton yo Allah jabanen duwa wuji di wadanen kadi tawede o saha mo wuri ya barke nelado Allah ya barke jibinande nelado hetiyan ko beebi en ko be ko weltare tan min dañi jodaade o do o plateau artande surtout e halde wolle mbiyen tan yettaade o do nyalawmo wolle ndudo lewru sabo ko lewru bural non koy lewru bural tigi jeya sabo burdo ko Allah windi fof woni nelaado sallallahu alaihi wasallam koy ndudo lewru mawninte jibinande mudum Allah jaaraama on jaaraama hettiyanko beebi en ko be tottude wanaadi gongol so Allahu lamdo jabi yo Allah jabanen du'a wuji kewoji bange fof tiwa won kawlak futa e bange fof on don duwani kono kadi odon nyaage du'a ha gongol so Allahu lamdo jabi bani mon de bay sata nyaay wonno hedon en bangal kamera ko manso so yas chat jangal juma sallallahu alaihi wasallam do jabi baba musa nyama ar adande on ko buri tentude jaindeldi